Hammadoune Dicko mi salminima. A jarama. A nanganoma a jogama lebbi ɗuɗuɗi e nder ndi leydi Mali. Sa hande ɓe nangueteɗa hari hiɗa fewna mbatu fatingu e sukaɓe tabital Pulagu. Beele ko ɗum saabi nangaɗa walla hino wodi sababuji goɗɗi e ko homɓe kadi nangunoma? Eyyi ko waɗi fuu tafon ko ardi fuu yo gammari congrès o kawrital kuuɓungal noddumi ngal ɓe gammari woɗum Pulakudu Kasine saabu mi noddi leyɗe ko watta 20 kamɓe warde poyra woɗi ley hen woni koɓe koolaki yalla wona laamu hakkudejo e jiiɗumi bonnude e caggal hono ga yimɓe yaaɓe bonnuɓe noppi maɓɓe wi miɗo woni wadde déstabilisé ɗum woni bonnude leydi ndi miɗo wonde yimɓe dinankoɓe hono ni e bonde en pour keɓe kewɗe jagga kam saabu ɓen tawama wona yiɓɓe congrès o waɗa ɓe lamdi kam ɓe mbi saabi miɗe woni wadde congrès o e saabi min miɗo wonde Ahmadou Koufa Mobbo Ahmadou Koufa ɗum nduɓe kolli hen ɓe mbi saabi miɗo wonde muɗum min woni keƴaɗo muɗum Bamako woɗi miɗo wondude e Katine hono leyɗe tubakuɓe gorgaji ɗum woni occidentaux en ɓe e yeru fa sa wiyan hono France. Ɗen noon ɗen tuume ɗe ɓe fawma ɗen tuume ko gongaje walla ɗe wona gonga? Hay gotel gonga ala ardi tafon fuu mi hollitiyo mbimi min so miɗe wonde Mobbo Hammadou wona Bamako tawete miɗe jooɗi saabu wonduɓe muɗum ɓe fuu wona Bamako jooɗi ɗum ko wawata latade ɗum ko wona gonga ɗiɗoɓel muɗum mi holli hono kabaru ko wi miɗe wonde hono français en nde bombardement gaɗɗono dow kurtugo ɗum woni mariage gaɗowo no bunti yo min yalti haali holli wi force Barkhane bombi dow yimɓe civil en wonɓe kurtugo bunti woɗi ɗum du so tawino miɗe wonduno e France mi yaltata mi haala ɗum donc ɗum fuu ɗum wona gonga et puis ko sakti ko o holli kam o wi wala fuu ko nanguiri kam kana ɓe kulino ɓe koolaki et puis kena batte congrès am o tan woni koɓe nanguiri kam saabu wonko ɓe paamayno haalaji ɗi ɓe nani ɗi ɓe lakkiti ɓe tawi ɗi fuu ɗi ngala e am. E yiyandema hol woni faale ɓen kamɓe ko ɗum ɓen faala wadde so ɓe nanga yimɓe ɓayti wona an tun nanga a yeehi a wondi e maɓɓe a wurdi e maɓɓe hol woni faale maɓɓe? eyyi kamɓe sa daari wona kamɓe woni bomɓe ko boni ko yimɓe yogaɓe goni ley yimɓe yo ɓen jahata no bonna noppi maɓɓe mbiyamani kono wondi e ni saabu min sa miccitima nde congrès o watta nde yo yimɓe hewɓe tawdaɓe ley Pulaku jaati ɓurɓe fof bonnude ɗo yoɓe jeeyi mbiyoy min miɗo wonde e France dow lettre ngaji am ɗi numéro France won hen min e France gollidetta ɓe nanga kam sona ɗum min mi waɗan déstabilisé leydi ndi. Ko namdal ngal mi wonnoma e waɗande ko fati e ɗen jogue ɗi lebbi tati ɗiɓe e joguima beele a leptama woni ko lepte wonkin walla ko lepte ɓandu? eyyi illa ñaayi miɗo woni toon so gonga ɓe gaɗali kam hono hunde fuu ko boni mi heɓay fuddu ñaw toon hono torra goɗɗo kina mi woni mi yiyata hay goto mi haldata e fay goto woɗi min tan goto miɗo watta e sera nde woni ley suudu hono neɗɗo mo andaka fof ko woni hay a yiyata ɓinguel adama kina saɗa nana soyfa ɗumen haalaji muɗum honne e bande woodi ɗum ina naawi aɗa andi no muusi neɗɗo so yiyata neɗɗo hakke lebbi tati so tinnaki hoorema jaati bonon. A andi ko honto ɓe joguinoma ko nokkure honde ɓe joguinoma? eyyi koɓe nokkuɗo ɓe joguino kam yo ley galle ɗon ɓe gattuno kam ɗum woni ley suudu hokkananke militaire en goto ɗum woni jagguɗo kam o jaati ley galle muɓɓen gonno mino to gommi to jama won rewɓe gon sukaɓe gon ɓe gatti kam ley cuuɗi seraji toon ɓe desi kam woodi min nana yiɓe kaala miɗa faama koɓe kaalata ko ley galle gonnomi miɗa andi hedde hoto ɗum gonnomi. Holko saabi ɓe accituma ɓe yaltimma? mi haaɓi mi anda to yimɓe goni mbimi joni mi ɓami aadi ɗiɗi lewru mars ndu Katine ɗum woni 2024 Katine mi ñamata sowona ɓe acciti kam na saaɓe mbara kam ɓe mbara kam hay ley hen caggal mi fuɗɗi mi ñamata nden woni koɓe gaari e am ɓe kolliti kam ɓe mbi so tawi mi ñamayi fof anda ɓe naɓan kam bomba ɗum woni kaso to mbiyata kaso manggo Bamako ɓe ndesa kam toon mbimi probléme ala saabu toon ka somi yeehi mi heɓan ɓama avocat mi heɓan yimɓe jiiya kam anda ɗo gonmi ɗum ɓurani kam heddade ɗo gonmi ɗo aya ley hen ɓe daari ɓe tawi wallay so gonga ni mi anniyaki Katine fuu ñamde e honɓe e bando en aya so Allah foti ɓe ɓami anniyeɓe mbi ɓe jottan kam nde balɗe garoje aya fa ñande 1 lewru ndun inchallah ɓe acciti kam. Ɓe holleno sartiji ɗi teddinta so ɓe accituma? nde yoppitata kam nde o holli kam calɗi gommo hono sarɗiji ɗi kanumi jokkude ɗum woni yeru mi tinno pati mi haala wargoji ɗi Wagner na armée Mali waɗata mi tinno mi gollide e maɓɓe min balla transition o mi gollide e maɓɓe mi tawtaɓe ɗum woni koɓe kolli kam et puis mi sela tubakuɓe honne e bande ɗum woni koɓe kolli kam sona ɗum soɓe jaggi kam ɓe nangi kam Katine fay goto yitata kam. A wawari wadde ɗen golle ko ɗum saabi yaltuɗa e ndi leydi? eyyi illa nden kam miɗa andi mi waɗata koɓe mbi ko woodi mbimɓe ala probléme min goni hen fa gottumi seeɗa korka timmi inchallah min ka ɓammi lawol jami saabu mi wawata wonde fami tawtodira e wadde leñol hay goto ko boni sakko haala leñol am koɓe mbi mi waɗa ko wona golle tawtodurde maɓɓe hamin mbara hono
wareteɓe yeru fulɓe wonne e bonde ɗum mi wawata tawdede min kam mi suɓima yaltude yaade haja. Holko saabi hande nder ndi leydi Mali walla e ɗe leyɗe Sahel yimɓe daraniɓe hakkeji neɗɗanke pelle société civile hino torre hino nangue hino soke ɓaya woni toon lebbi tati a yewtidi eɓe holko saabi ɓe no waɗa ɗi boneji? Ko waɗi ko ardi tapon fuu koɓe jiiɗi koɓe gaɗata ko pati tine pati ande sakko subaka ɓe mbawa yaade hono cour pénal international ɓe ñaawe naɓe care ɓe ɗum ɓe kulata ɓe kula jama o fuu koɓe jiɗɓe heddade laamu ɓe yiɗɓe warde hono kala neɗɗo mo ɓe miili no wawi waddande ɓe bonanda woni ɓe jiiɗa ɗum ande e ɗum waɗi saɓe gaɗa ɗi golleji sa yii laamu ina wara mo laami fo anda yo laamu o laamu makko woni tabitay wo o kulɗo o wala dabere o wala solution o wala peeje somo jogino peeje fof o warata hay goto o haldan e yimɓe makko ɗo laamiɓe o gollide maɓɓe o ndaara ko gasata kaldal ɗum way timminde ɗum mais ɓe jiiɗa kaldal ɓe jiiɗa yettude laamu o ɓe jiiɗa ɗum koɓe gaɗata ko adunaru ndu anda ɗum e ɗum waɗi saɓe nanga yimɓe e ɗum waɗi saɓe coka yimɓe ɗum waɗi saɓe mbara yimɓe se ndaari les Sahel o hannde ko pulaku leñol ɓe ngori leñam leñaku hono leñol ɓe gandi warde surtout woodi ɗum eɗe andi ina boni ina haɗa ayo ko ɗum woni ko ɓe ngoni wadde ɓe jiiɗa ɗum ande ɗum waɗi saɓe gaɗa ɗi golleji. Hammadoune Dicko mi yettima sanne a jarama.